Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين. نحمده جل وعلا ونشكره ونصلي ونسلم على عبده ورسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، إخوة الكرام، أحييكم بتحية زفها الإسلام وجعل عنوانها السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله عز وجل بمنه وبكرمه الذي جمعني وإياكم في هذا المكان لطاعته جل وعلا أن يجمعنا كذلك في دار كرامته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. كما أسأله جل وعلا لي ولكم الإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلانية، وأن يرزقني وإياكم حسن الخاتمة، وأن يجنبنا جميعا من سوء الخاتمة. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e ko raɓɓiɗi kon. En juuli e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kamɓe sahaabaaɓe maɓɓe, kala arɓe ɓaawo maɓɓe hino eto jokkitagol batte maɓɓe, haa ñande Allahu subhanahu wa ta'ala roni leydi e kammu, darni darngal. Ɗen toro Allahu tabaraka wa ta'ala mooɓindirɗo en sabu ɗoftagol mo, woni ɓeydondirgol e kaa ɗoo diina, nde o laɓɓinanta en jonndeeji ɗin e golleeji ɗin, o moƴƴina battaneeji ɗin, o pottina en battane bonɗo. Hara si ɗum feƴƴii no siɓɓe ɓen ardiniri ni, nanuɗon Ceerno Muhammad Ali, hafidahullahu ta'ala wa haa ɓe maaki, ko faalaɗen yewtudude seeɗa, koko yowndiri e nde ɗoo huunde fewnditiinde wi'eteende amrun mustajad, huunde heyɗitunde, nde tawata la yunkiruhu ahadun, li anna inkara al waqi'a jununun. Hay gooto yeddataa fii internet hannde, ko waɗi koko waalii ka yaasi fow renti, yeddugol ko waalii ko feetere. Haray ko heddii, kono faalaɗen yewtirde unwaan mo suɓinoɗen on, en wi'uno mo ko khuturatu tabarrujil muslimat, woni masiibooji e boneeji wonɗi ɗin e weeɓitagol ɓee ɗoo sonnaaɓe julɓe e oo ɗoo nokku wi'eteeɗo internet. Maa ɗum wi'en waqafatun ma'al internet. Maa ɗum wi'en kayfa tasta'milul internet. Maa ɗum wi'en kayfa tu'amilul internet. Ɗii ɗoo fow, hadafu on ko huunde wootere. Ko wata ɗum ɗoo bonnane, wata borre e mu'um. Hada huwa al hadaf. Ko waɗi ɓe wi'ay huunde ko nde weli woo, ko nde weli. Ko lorra nde rimata, haray nde moƴƴa. Huunde kadi ko nde satti woo, ko nde satti, si nde rima e moƴƴere, haray nde satta. Ko ɗum si Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, si yimɓe aljanna naati aljanna, yimɓe yiite naati yiite. Hadis on no ka Riyadu Salihin lil Imam Nawawi. Ɓe maaki, Joomi men nelay malaykaajo yo ndaaru ka nder aljanna ɓurnooɗo fanɗude. Bi maana ka na ɓurnooɗo ɓittaade e sonjaade ka ngurndan mum aduna ɗoo, si o naadaama aljanna, yo Joomi men, yo malaykaajo on lanndii mo, ene o meeɗii fottude e satteende gila o tagaa. Nelaaɗo on ɓe maaki, si malaykaajo on lanndike mo ɗum, ɓuttu e welo welo ngo o naati e muuɗum ngon yeggintinay mo satteende nde o fottunoo nde fow, o yedday wondugol yi'ugol satteende. O innay, haa hannde mi fottaali e satteende, mi anndaa hay ɗum. Nasiyahu. Ko wano non kadi malaykaajo on lanndoto ka nder yiite ɓurnooɗo neeminaade e ɓuttinde ka dow leydi ɗoo, si o naadaama ka nder yiite, nde wootere yeggintinay mo kala ɓutto e neema ko wondunoo e mum ka dow leydi ɗoo. On ɗon kadi o wi'ay, "Wallahi, gila mi tagaa mi fottaali e ɓuttu. Ko e sonjaa mi woni gila mi tagaa." Idan, jullannde wootere ka nder aljanna yeggintinay neɗɗo kala satteende. Jullannde wootere ka nder yiite yeggintinay neɗɗo kala neema. Awa ɗoo gooto fow no haani ndaarude ko honɗum sakkitortoo. Ko waɗi ko ko sakkiti kon woni ko fooli jaka ka. Haray bina'an ala haada, onon ɓee ɗoo sonnaaɓe, julɓe tedduɓe, teddirɓe Islaam, teddiri iimaan, teddiri ihsaan. Ɓee ɗoo sonnaaɓe julɓe ɓe Allahu subhanahu wa ta'ala waɗi, labinatil bina lil jiilil islamiyya. O waɗi on birkiire mahirnde mofte moƴƴuɗe ɗen. O waɗi on taaniraaɓe e ɓiɓɓe sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, alayhi salatu wassalam. O waɗi on onon ɓee ɗoo sonnaaɓe jibinooɓe darantooɓe Islaam. O waɗi on fawaaɓe ne'ugol gollanayɓe diina. Haray hino lanndii etoɗon anndude ko naatoton e mum e ko on naatataa e mum. O waɗi Fulɓe Fuuta ɓe ne mo soɓaali, mo suɓaali ka jooɗoo, o immotay e tuundi. Neɗɗo sino jooɗaade mo haani ndaarde ko e honɗum o woni jooɗaade. Sinaa ɗum o immodoyay e tuundi, hara so ndaarunoo jooɗatanoo ko ɗon jaka. Haray mi faala tun wata onon ɓee ɗoo sonnaaɓe julɓe tedduɓe yon faamu. Ko wi'uɗen kon ɗen faala yewtude khuturatu tabarrujil muslimaati fil internet. Mi faala wata on faamu ko aybingol on faala ɗen. Hasha wa kalla. Mi faala wata on faamu ko sabotugol on faala ɗen. Hasha wa kalla. Ɗum jeyaaka e daawa. Mi faala kadi on faamu ko jaasingol on faala ɗen. Ɗii ɗee fof jeyaaka e maqasidu da'wa. Jeyaaka e maqasidul maw'iza. Aybingol e sabotugol e jaasingol mo faalaɗaa yo jaɓu, jeyaaka e ko jaɓirta. Ko faalaɗen weeɓitude kon, kono faamiron, si Joomi men no muuyani en, jaɓen. Ko waɗi noddoowo ko ɗum ɗon tun jonna. Ko waɗi, ɓe wi'i karamokooɓe tarbiya, si en ndartii hadiisi Irbaad bun Saariyata on, kama fi Sunani Abi Daawud. Sharhooɓe on hadiis ɓen, karamokooɓe ne'ooɓe pittaali ɗin, ɓe maaki, Irbaad bun Saariyata wi'i, wa'adana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maw'izatan balighatan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun. O wi'i Nelaaɗo on waajike men waaju yottiingu, ɓerɗe ɗen huli e maggu, gonɗi ɗin yuppi sabu maggu. Ɓe wi'i ko ɗum ɗoo woni maqasidul al-wa'du, ko ɗum kadi woni maqasidul wa'iz. Waaju ngun ko ɗaɓɓaa e maggu kon, ko yo ɗum ɗoo heɓo. Yo ɓerɗe ɗen hulitu, yo ɓerɗe ɗen anndu, yo gonɗi ɗin wattu hakkil. Ko ɗum si ɓe inni maqasidul maw'iza wa maqasidul wa'izi ko arba'a. Ko ɗum waaju Nelaaɗo ngun rimunoo ɗon, wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun. Ɓerɗe ɗen huli e waaju ngun, e gite ɗen yuppi gonɗi sabu waaju ngun. Ɗum ɗoo ka ari e waaju woo, haray tamaw no sembi ɗoftagol ngu. Alaysa kadhalik? Jooni non ɓe wi'i maqasidul maw'iza wa maqasidul wa'izi arba'a, hunjoɗen ɗi. Kala noddanoowo Joomi men waajo, ɓe faalaɗaa wowlande ɓen ko piiji nay heɓataa faandunde ton. Si ɗi mankii, timmataa, si ɗi ɓeydike, a gollanii hoore maa ton. Si ɗi mankii, nafataa. Ɗii ɗoo nay. Si ɗi ɓeydike, ko ɓeyduɗaa kon haray ko hoore maa wonɗaa gollande ɗon. Aranun ɗum, ko tahrikul qulub. Ko yaa eto yewteteeɓe ɓen, ɓerɗe maɓɓe ɗen dillana huunde nden. Ɓerɗe ɗen so'a nde. Ɓe annda nde taw. Ko laaɓi ɓerɗe ɗen. Naa yimɓe ɓen dey, al qulub. On, nde nden Nelaaɗo on tuggi wi'i, "Idha salahat, salaha al jasadu kulluhu. Wa idha fasadat, fasada al jasadu kulluhu." Kala waajotooɗo ko ɓerɗe ɗen wowlanta, yo terto jom ɓerɗe ɗen. Ko ɓerɗe ɗen laamii tere ɗen. Tere ɗen waawataa laamaade ɓerɗe ɗen. Idan nukhatibul qulub. Ko ɓerɗe ɗen faalaɗen yewtude. Hino jeyaa e maqsadu arano tahrikul qulub. Ɓerɗe ɗen dillana huunde nde faalaɗen, yo faamo ɗoo nden ko ko woni internet. Heɓen shu'ur e mum, faamen. Ɗimmun ɗum tashwiqul qulub. Waajotooɗo etoto haa ɓerɗe ɗen jiñana ko wowlaa kon. Ko ɗum addi at-targhib wa tarhib. Ko e ɓerɗe ɗen jiñan huunde nden. Si ɓerɗe ɗen immike tun, tere ɗen ronkataa. Kono si ɓernde nden ɗaanike, tere ɗen waawataa immaade. Tashwiqul qulub. Ko ɗum ɗoo faalaɗen. Mi faalaaka e sonnaaɓe ɓen faamu, hay huunde si wonaa ɗum ɗo. Wonaa aybingol ɓe, naa sabotugol ɓe, naa jaasingol ɓe, haasha wa kalla, ɗum jaɓintaa neɗɗo kadi. Si tashwiqul qulubu heɓike, qabdul qulub. Junngo, ɗe heƴa. Si ɗe jinndude nun, ɗe ara ɗe wona nokku ngootum, ko on sey ɗe waawata eɓɓude ko ɗe waɗa gila ɗo. Woni qabdul qulub. Wa bastuha. Si ɗe mooɓondiri haa ɗe heɓi miijo e mawqif e darannde, gila ɗon ɗe ƴettay laawol ka ɗe yaara. Ko ɗum ɗo woni dawru noddoowo, ɗum woni dawru waajotooɗo, ɗum woni faandunde waaju. Faala e sonnaaɓe julɓe ɓen, habbo ɗum ɗo. Yo ɓe faamu ko ɗum ɗo kadi immini en. Hay fuy imminaa en si wanaa ɗum. Mafhum? Si ɗum ɗon feƴƴi, wi'en ɓee ɗoo sonnaaɓe julɓe fow umuman. Ɓee ɗoo sonnaaɓe julɓe wonaaɓe ndaareede khusuusan. Ɓe tawata ɓen, si ɓe moƴƴii tun wi'ete, eey, ɓe moƴƴii. Si ɓe bonnii tun wi'ete bonii. Ɓen woni khusuus. No woodi e yimɓe ɓe tawata moƴƴere maɓɓe heewaaka taskeede, ɓay ko kamɓe wi'i ko ɓe moƴƴooɓe. Bone maɓɓe yeggitataake ko mawnintee ɗum, ɓay ko kamɓe wi'i bonataa. Ɓen faala ɗen yo faamu. Ɓe wi'i no jeyaa e alaamaande malkiseede banii Aadama aduna e laakara. Ɓaawo nde heɓuɗen piiji nay. Ɓe wi'i si jiyaaɗo jogike jikku e faamu wi'eteengu yeggitugol mo bakkaatuuji makko ɗi o woni waɗude ɗin, e bakkaatuuji ɗi o feƴƴini ɗin, ɓay ko yeggitugol ɗin ɗaɓɓata ko ɓeyda e majji. Mo yeggitaali feƴƴuɗi ɗin, haray ɗin ɗon yonay mo annde o ɗaɓɓataa ko o watta ɗon. Si neɗɗo on yeggitii bakkaatuuji makko feƴƴuɗi ɗin, ɗum wonanii mo sabu ɗaɓɓugol goɗɗi ɓeyda. Wondude kon ko yeggiti Joomi men, kañum yeggitataa no mari. Hara o heɓii gootun e wonay kun sabu o malkisee. Si a yeggitii, Joomi men yeggitataa. Sa tawoyii ton, montaaka, ko ɗum yoɓeteɗaa, haray moƴƴiraali. Ko ɗum si ɓe inni ɓay Nelaaɗo on suɓori, suɓike konngol, golliri e neɗɗo, kullu bni Aadama khatta. Ɓe maaki, wa khayru khatta'ina at-tawwabun. Idan, al khatta yuqabiluhu. Neɗɗo so woni tun ɗuuɗoowo faljude, ko maa o wona ɗuuɗoowo ruttaade, yaafino. So o ɗuuɗii faljude, o ɗuɗɗinaali ruttagol ngol, bone on ɓuray moƴƴere nde. Ta neɗɗo on yeggetu bakkaatuuji feƴƴuɗi ɗi. No jeyaa e alaamaande ɗimmu wonay ɗum sabu neɗɗo malkisee, fii yo en faamu toɓɓere nde faalaɗen yewtude nden. Ɗum ɗo en ndaɗɗay woni. Ko waɗi yewtere si nde faamoto tun, ko heewi kon nde ndaɗɗete. Si ndaɗɗaama, haray no weli jooɗaade. Ka ɓe wii wondude e jantagol neɗɗo anndita moƴƴere hoy makko koy o jogii koy. Ko waɗi neɗɗo ko moƴƴere hoy heɓata. Si Nelaaɗo on ɓe maaki, alaa e mooɗon naɓoroowo laakara moƴƴere, coggu aljanna. Sahaabaaɓe wii, hay onon Nelaaɗo? Ɓe maaki, hay min. Alaa ko mi naatira aljanna, sinaa hara Joomi men buumiran yurmeende makko nden e yer ko mi naɓori ko. Si neɗɗo no woni kalkiloowo koy ɗon toso koy, koy o mari. Wondude e ɗum, hay gootun alaa laaɓan kun mo Joomi men jaɓanii mo. Ko ɗi ɗuuɗi ko fow ka haqqille makko. Alaa kun laaɓani mo jaɓaama. So mantorii ko mo jaɓaama. O yeggitii ko felliti montaake. O fokkitii ka golloytaake, haray ko honno waɗata? Haray o perday woni. Yo julɓe ɓen fow aynitu ɗum. Tammun ɗum no jeyaa e alaamaande malkiseede jiyaaɗo, ndaarugol mo ka aduna kala wontiranɗo mo dow o jokka on, o haɓɓitoo, o hewtoto mo. O tarday tun e diina. Aduna fii mun naa ko gasata, gooto gayntaa. Ɗimmu nayaɓun ɗum ka diina, o ndaara kala mo o ɓuri, o yondinoroo ko woni kon e mun, o weltoroo ɗum, o faa. Ɗii ɗoo nayi si ɗi timmii e ngurndan neɗɗo himo wuuri, haray perdi aduna ɗin timmii e makko. So maayidii e mun, perdi laakara ɗin, haray ko ɗum Joomi men wi'i, "Zaalika huwal khusraanul mubiin." Perdi laaɓuɗi ɗin haray tumbi e makko. Jooni noon, si en anndi ko faandaa kon e waaju ngu, en anndi alaamaande perdi e malkiseede jiyaaɗo on, watten ɗon karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, kala mo etaaki lunndi tabi'iyya muuɗum on, tabi'iyya neɗɗo no hulɓini. Ɓe wi'i, "Aksaru nnaasi", ɓurɓe ɗuuɗude e jiyaaɓe ɓen, e yimɓe ɓen, "yuhibbuuna rajula saalihan wa yakrahuunahu muslihan." Ko ɗum ulama'u tarbiya wi'i. Yimɓe ɓen, sa ƴetti 100 fof, 95 on, hiɓe yiɗi neɗɗo moƴƴo. Ɓe yiɗi ɗum. Neɗɗo so woni tun moƴƴo, fi nafsihi, haray fof no yiɗi mo. Kono noon ɓen ɗon kadi fof, sa tumbindirii ɓe 95 ɓen, a ndartay tawa 90 ɓen kadi fof yiɗaa moƴƴinoowo. Rajula salihan wa yakrahunahu muslihan. Ɓe yiɗi moƴƴo, kono ɓe yiɗaa moƴƴinoowo. Hon woni moƴƴinoowo? Ko wi'oowo accu, wi'oowo waɗu. Ko wi'ata yaa accu kon, ko ɗum welata ma. Ko wi'ata yaa waɗu kon, ko ɗum mettata ma. Oo ɗoo fii yo a yiɗu mo, a wakkiloto. Sa wakkilaaki, a waawataa yiɗude oo ɗoo. Ɓe addi misaal. Ɓe wi, ndarten Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ulama'u tarbiya ko ɗon piyata misal. Ɓe wi Nelaaɗo on nde ɓe jibinaa Makka, Makka, ɓe njanɗi Makka, ɓe hoolaa Makka, ɓe yiɗaa Makka, ɓe teddinaa Makka, haa ɓe innaa Amiin, hoolaaɗo on, atto ɓe neleede. Ɗii ɗoo fof ko lamma kaana saalihan. Ko nde tawnoo hari ko ɓe moƴƴuɓe fii nafsihi, walakin lam yakun muslihan li ghayrihi. Hari ɓe wonaali taw wurtanooɓe goɗɗo. Foppu yiɗi ɓe, tawi ɓe alaa gaño few. Ɓen ɗon yiɗunooɓe Nelaaɗo fow, ɓay Nelaaɗo on nelaama wontii jooni muslihan, fewtuɗo moƴƴe, ɓe foppu kadi ɓe Nelaaɗo nde wootere. Woɓɓe maɓɓe wi Muhammad kaddaab, woɓɓe wi ko saahir, woɓɓe wi ko majnuun. Wi'aynooɓe ɓen Nelaaɗo amiin. Jooni ka maɓɓe Nelaaɗo on tigiri ko majnuun. Jooni ko saahir, jooni ko kaddaab. Zaaka lamma kaana saalihan fi nafsihi, lam yata'arrad li ahadin. Wal aana wa lamma ta'arrada li ghayrihi, sammawhu bi asma. Idan annaasu yuhibbuuna arrajula saalihan wa yakrahuunahu muslihan. Fi asirru ma huwa. Kon woni gunndoo cuuɗiiɗo nder ɗon on, wo li annal musliha yastadimu sakharaati ahwaa'ihim wa malazzaatihim. Moƴƴinoowo ko jokkata yimɓe ɓen, ko kala ko welata ɓe, o darotoo, o sakkoo ɓe mum. Hay si no wela ɓe ko waɗi ko welata ɓe kon moƴƴaa e maɓɓe. Kala ko mettata ɓe kon, ko ɗum o soggata ɓe, o sakkoota ɓe, yilto e ɓe yahu e mu'um. Haa Nelaaɗo on ɓe maaki, "Wallah, miɗo wayi wa mooɗon, wa si goɗɗo huɓɓii yiite e geenal ceeɗu, o haɓɓitike baɓɓa wii pattataako e nder ngen yiite e ngun ceeɗu." On no mari yangi. Ko waɗi baɓɓa ka ka jalbi wo fokkiti. Kono ko ngi tongata halkaade, ko ngi ukkaade ɗon. Yiite ngen huɓɓi, o yiɗaa gooti ukkoo ton. Ene o huɓinoto ɗii ɗoo fuu ronka ukkaade ton. Ɓe wii, "Ko nii mi wayi hakkunde mooɗon. Yiite ngen miɗo renti nge." Joomi en holliila. Ɓe maaki, "Law ta'lamuuna ma a'lamu, la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathira." Ko mi anndi kon on anndaa. Woɓɓe e mooɗon mi nanngay ɗum ka kursudi tuuba, ɗon anndi ɗum. Ka sentiron haɓɓetee ɗon. Woɓɓe e mon ko ɗon mi jogotoo. Hara no fokkiti ka yiite no jogii alir moolanaaɗo. Alaa ka o fereena sinaa e nder jahannam. Mi teɓɓoo mo, mi nannga kursudi ndi. O gertoo haa o ɓoolammi, o fonta kolli ɗi, o sortoo, o yaha, o naatoya, hara ko ɓay mi alaa feere. Idan, yimɓe ɓen no yiɗi neɗɗo, kono ko moƴƴo. Ɓe yiɗaa moƴƴinoowo. Karamokooɓe ɓen non tarbiya ɓe watti ɗon, ɓe wi'i yimɓe ɓen yo faamu. Wo rajulun muslihun ahabbu ila Allahi min alfi salihin. Gooto pet moƴƴinoowo ka dow leydi ɗo'o, hino ɓurani Joomi meɗen wuluure moƴƴuɓe. Fii honɗum? Li anna Allaha yahmi bir rajulil muslihi ummatan kamilatan. Joomi men no waawi ndaarude gooto moƴƴinoowo ka dow leydi, o reenira mofte fow sabu on ɗon tun. Yo taw tun kanko ko moƴƴinoowo. Kono moƴƴuɗo ko hoore mum tun ayni. Joomi men non aynuɗo hoore mum, ko ɓurani mo yondinorɗo hoore mum. Awa ɗo faame moƴƴa. Fewndo ɗo internet ka fewndi ɗon e haqqillaaji julɓe ɓen. Rijalan wan nisaa. Wowlanoowo ɓe ɗum ɗon accee ɗum. On ko kara han o wonirta giɗo fewndo ɗo. Kono non, kono non, kono non, alaa no waɗee haa heɓee no waɗee. Ko maa wowle. On anndi mi wowlu no ɓuri mi faala no wowlude. Ko waɗi? En ɗaynaama enen julɓe. Ine ɗen ko ɗum hulɓinori. Haa hannde enen e ronku senndindirde bayna samin wal khas. Woni ko ɓuuti e ko fayi. Haa hannde ɗum ronku en senndondirande. Haa hannde en ronku senndindirde ko weli e ko warata. Eey. Bi maana on anndi si poson ƴettaama wattaama e njuuri. Ɓen ni ko njuuri poson non no nder ton. Si a metti, a wi, "Ey, hay si poson no gaan no weli." A jokki mettude, a anndataa nde maayuɗaa. Ka, on anndi cigarette ko non wayi. Waray kono ko warande neeɓunde. Internet non ko warata kon gonɗinal bani Aadama. E diina makko kan, pottina mo e diina makko kan, hino njamɗi lorra muuɗum ka pittaali julɓe ɓen, ɓuri cigarette e drogue e beere ko waɗata e ɓalli maɓɓe ɗin. Wonaa gootum. Ko waɗi, alaa ko ɓuri hittude ka julɗo haa hewti waktu. Ɗum ɗon alaa ko bonnanta julɗo on haa hewti waktu on taw. Ka, al waqtu anfasu ma unita bi hifdihi, wa arahu ashala ma alayka yadi'u. Ko ɓuri mawnude ko julɗo halfina, ko honɗum? Ko waktu. Internet on ko honɗum ɓurata yaawde bonnande julɗo on? Waktu on. Ene ɗum ɗo ko tono ni. Kono non jooni sen faami ɗo na yennugol yimɓe ɓe. Wonaa aybingol ɓe. Wonaa sabotugol ɓe. Ko sappingol ɓe tun haa en fow yiiden. Si en yiidii en fow, en nanidii en fow, on say yaaden en fow miijoden. Annden ɗo awa, aduna juuta. Seedee mum, e ɓurɗo moƴƴude ko Joomi men tagi kon. Yehii no accii ɗo aduna. Ka, si tawii ɓe wi'i karamokooɓe tarbiya, ɓe wi'i gila ñande Nelaaɗo on, sinaa tawi ɓe feƴƴini. Ko nden ñande ɓuri sellande kala wonkii maaki iwa aduna. Ka, nden ñande sellanii kala jon wonkii anndugol heddataako aduna. Jooni non, si tawii ɗo heddataako, ɓe wi'i mo no yaha ka artataake, yo yooɓo ko lannata. Yo lannata. Jooni en faamii muqaddima on ka. Jooni ko khutuura masiibo wonngo ngon e ɓee ɗoo sonnaaɓe julɓe ɓe wi'uɗen. Joomi men wi'i, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu." Worɓe e rewɓe fow, "Inna akramakum indallahi ko atqakum." Ka, si tawii ɓee ɗoo waɗ ɗoo nokku, ɓe yiltorii ɓaawo haa ɓe anndaali ɓe yiltorde ɓaawo, haray no hatonjinni ɓe mbaɓɓee, ɓe anndinee ɓe yiltorde ɓaawo. Ɓay si otowal goɗɗo darnii ɗoo jooni, otowal waɗiingal e point mort, yeggitii waɗugol vitesse, himo nder ton, o anndaa hingal ilude. Ko seeɗa tun ngal ilata, goɗɗo honkay ngal jooni. Inna mo o toon no yiltaade, no gasa wattora ɗon yenna mo kadi. O fereena, o welto. O inna so wolna lammi buɓɓoytono jooni buɓɓo. Kan. Eey. Jooni noon fewndo sonnaaɓe he, ɓe daraaki. Ɓe arrière woni. Anndi si ɓe darino, harayno ko fii puusugol ɓe wonde. Kono fewndo ɗo, ɓe arrière woni ka ɓe haani yaarude yeeso. Hato njinni ɓe mbaɓɓe. Ɓe findine seeɗa. Ɓe annda, a, hulɓinike dey, ayɓe ɓen sago maɓɓe on yehi buy. Sago maɓɓe on yaari yeeso buy. Ɓe wii noon, ɗayɗo ɓura jalidoowo e gañum. Ɗayre ɓura laaɓane o ko gaño ma, o jala jala. Anndi haray an ɗayre ma nden no timmi ka. Ka gaño ma jali, a haani jalde ɗon. Sikke alaa, joom men wii heeferaaɓe ɓen ko ayɓe julɓe ɓen. Ka ɓe weltori en, ɓe weltanii en wo haray, haray en borraama enen. Jooni noon ko faalɗen yewtude kon ko waqfa ma'al internet. Hutuura on en aroya yi'ugol mo yeeso. Kono ɗen faalaa worɓe julɓe ɓen fof, e sonnaaɓe julɓe ɓen umuuman, e sonnaaɓe julɓe e nder ɓen julɓe wi'uɓe wonii istidaad, prêt, darike wonugol sabu ɗimmooɓe muuɗum ɓen feewa ɓen. Yo ɓe arii lanndondire. Taw si ɓe anndi taw ko ko ɓe naati e mum ko honɗum nii? Nduu suudu wi'eteendu internet, wi'eteendu Baytul Ankabutil Alamiya. On anndi internet ko suudu mari jaawo. Ɗuwataa naange, ɗuwataa ɗowdi. Ko Baytul Ankabut. Ɗum ɗo noon kadi woni baytun alami, hannde no fanɗi mo ɗuwaaki e nder mayru. Anndi noon, si ndiyan saaɗi, neɗɗo dogi ɗaɓɓi ka mari jaawo satti, fii yo ɗuwo ta o towru. Haray hay jon suudu ndun towray taw. Si darnuɗo on towri, ɗuwiɗo on no watta? Alaa no daɗira. Ɓee ɗoo winnduɓe ndee ɗoo deftere wi'eteende ɗaɓɓen nde Al Mar'atu Bayna Izzil Islami wa Dhullil Jahiliyatil Mu'asira. Sonnaajo on, hakkunde teddungal ngal Islaamu waɗani mo ngal, e jaasere nde pinal fewndii ngal ngal waɗi mo ngal e mum. En faami yewtere nden? Islaam no waɗani sonnaajo izz, karaama laa fawqaha karaama. Jooni kono développement on, civilisation aduna on, hino faamini sonnaajo haa timmi, kono tawi ɗum ɗon ko summun dussa fil asal. Ko poson wattaaɗo e nder njuuri no metteede. Ɓee ɗoo karamokooɓe wi'eteeɓe Sayyida Ahmad Jum'a, hafidahullah. Sayyida Ahmad Jum'a, nde ɓe yeƴƴitii alhaali mofte ɗen, ɓe waɗi ndee ɗoo deftere Al Mar'atu Bayna Izzil Islami wa Dhullil Jahiliyatil Mu'asira, hiɓe waɗi e nder mayre waqfatun ma'al internet. Yo sonnaajo on arii ɓe darodoo, ɓe sappina mo seeɗa. E ko ko naati ko honɗum nii? Ɓay jooni miɗo connecti, miɗo faalaa connectaade, miɗo ka Facebook, ko ɗii ɗoo fayda woni sunnude fewndo ɗoo ñi'e, ko ɗum woni sunnude fewndo ɗoo maafeeji, ko ɗum fewndo ɗoo haɗi fayɓe danke, ko ɗum haɗi fayda ɓiɓɓe ne'e, ko ɗum ɗoo haɗi fayda hay cuuɗi danke, ko ɗum woni helde hay dewle. Hannde sonnaaɓe julɓe ye haa hewti ka wi'etee sa soodantaa lan téléphone connectotooɗo en sertay. Kaa ɓe hewtaali ɗon? Na? Tayyib. Ɓe ugginoto e oo, ɓe saggina ñiiri e maafe haa fow suma. Ɗum ɗoo woɗɗii dey. Gaño on foolii ɗoo taw. Salaaka non, ɓe wii piitaaɗo no waylita. Ɓe nana ngal pulaar? Na? Kono non foofuɗo waylitata. Na? On nanii ka on faama? Bi maanaa piirooɓe. Goɗɗo no waawa piiteede, si ko o gorko ngorɗuɗo, o waawi waylita. Kono fof ko waylitata. Fewndo ɗo, ayɓe ɓen piiti, ñoƴƴi. Si wakkilaaka, bonay woni. Si yehi wi'i, "Sa soodanaali lan téléphone connectotooɗo, wallaahi en sertay." Haray o téléphone heccii dewgal ngal Joomi men sar'ini ngal. Ka. Si a jonnii mo, a tawii hino bonnande mo, a wi'ii wallim, addu, a jattii, no waawi serto. Ene, ɗum ɗo honto fewndini en awa? Ko non ko fewndinɗen e o martaba ɗo, ko ma annden ɗum ko honɗum nii? Sabu no woodi ko tawata ɓuy hino faami moƴƴere no ton. Hannde ɗo, insha Allahu Rabbul Izzati wal Jalal, tawi moƴƴereeji wonaaɗi e waañeede ton wowlee ɗin fow wallinen ɗi. Boneeji rentaaɗi ton ɗin fow kadi wallinen ɗi. Accen jon hakkil suɓo. Jon hakkil suɓo. Cheikh Sayyid Ahmad Jumu'a ɓe maaki, waqfatun ma'al internet. An oɗo sonnaajo julɗo. Wo hiɓe faalaa yo a ar daroɗon, yewtiɗon fii ko wiyetee al internet al alamiya, maa ɗum ko wiyetee shabakatu baytil ankabut. Ko ni internet. Karamokooɓe woni jammirde. O mo tawata naatugol e mu'um hino weli fii haa. Hannde sa heɓii téléphone o, fii yo a naatu ton, tampintaama ko ɗuuɗi. Ka, si a naatii ton, ko waktu on wonɗaa sunnude, mara mbuuɗi ɗi. Ko tawata kon, mbuuɗi waawataa heɓude, mbuuɗi waawataa soodde tan. Ka, jooni non, si tawii ko tan on sunnataa, économisa mbuuɗi ɗi. Hiɗa marnoo hakke, ko mbuuɗi ɗin sunnaynoɗaa heddoraa tan on, gollaa ɗon. Ko ɓari, ko waɗi, "Kullu yawmin mada alayka yabna Adama la ya'udu alayka abada." Kala waktu feƴƴirɗo ma ñalaande, nde artitata. Ko a waɗaali e mayre o, a tawoyay nde ɗon. Ko bonnan ma nde ɗo. A haani wattude hakkille ɗum. Ɓe maaki ko an yo oɗo sonnaajo julɗo tedduɗo. Ene, ko honɗum woni darande ma an e nde ɗo huunde wiyeteende internet? Ma mawqifuki ayyatuhal ukhtil muslima min hadihi shabaka allati tanamat shuhratuha? Bi maana lollugol internet yaaji jooni ɗum no ka nder kowle fuɗawa nder ka nder, naati ka cuuɗi huɗo, naati ka cuuɗi paani, ƴawi ka étage ji, yehi kala fayda ka Nelaaɗo maakuno, Joomi men accataa ka dow leydi ɗo suudu, baytu mabarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hada din. Fayda téléphone internet on hewtii ɗon. Jooni suudu ka dow leydi, ka téléphone connectotooɗo hewtaali, o ɗuuɗa. Ka, ɗuuɗa dey, ɗuuɗa. Ko waɗi, wattaama ko pinal ngal non. Ɓe wi'ino, si mi lanndike ma ko non darande ma e ɗum, ɗo ya taƴu darande ma nde wi'a ko ɗum ɗo, accu taw mi weeɓita ɗum. Ko woni kon e internet on. Tigiri haa gayna anndude. Biyan wa salbiyan. On say non yeetoɗaa mi. Si a yeetike lan, on say non mi yeeto ma khuturatu hadha al amr. Permen jonne. En faamude? Ɓe maaki, qabla an tuhaddidi mawqifaki, ayyatuhal muslima, wo atto a dottude darande ma nden e internet, la budda laki, feere wo alanaama, an ta'khudi fikratan anha. Ko ma taw faama ko woni ɗum kon. Min haythu naf'iha wa darariha. Nafoore internet on e lorra muɗum kan. Si a faami ɗum, a waaway ñaawude on say. Kono sa anndaa ɗin ɗon ɗiɗi fow, an haray ko waɗi al hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Nde ɗa ñaawa huunde haray ɗa anndi nde. Ɓe maaki, hal fi hadhihi shabaka naf'un wa khayru? As-su'alu al-awwal huwa. Ene internet on no mari nafoore, no mari moƴƴere, ka alaa nafoore, alaa moƴƴere? Ɓe maaki, al jawabu, na'am, fiha no ton naf'un nafoore, wa khayrun e moƴƴere, kasirun ɗuuɗunde kadi, kono ko liman ahsana istikhdamaha, ko kala waawuɗo gollitirde huunde nden heɓata ɗum ɗon. Wo fa hiya ɗum shabakatun ko pilicol, on yii ko shabaka ɓe wii, no nganndi gantin, ko bannante colli ɗin ka garka sakiije, ɗon anndi ɗum, pilicol. Hara gaɓooru ndu, koye ndu ar ndu hocca garkaaje ɗen, haa ndu yeggita, ndu naada koyngal ngal e nder pilicol ngol. Si bannitike tun ndu wengo bayna samaa'i wal ardi, ndu junnito. Ko ndu ñaamunoo fof, ƴettitay ndu jo, wiyetee shabaka. Ko pilicol, kaka koyngal naata reppoɗaa woni internet. Ko ɗum karamokooɓe wii ko shabaka. Ko pilicol. Wo pilicol ngol no moƴƴere no ton, moƴƴere nden no waywa ko sonndu ndun hoccata ɗaa kon tun. Si juuti seeɗa ni, ɗum metti hoccayno ko. Wo hino ton ma'lumaat, no ton moƴƴereeji. Dakma, wuuɗuɗi. Yatimmul ittisalu min khilaliha, wo accu mi kontane ɗin ɗon. Wallina kolli siɗa faala. No jeyaa e nafoore koni kon ka internet. Ɗa waawi noddude goɗɗo humpondiron e laawol mum. Ko moƴƴere. Wa tabadulul ma'lumat, ɗa waawi wattitude goɗɗo ganndal e ɗum. Bayna kathirin min al jihati wal ashkhas. Ɗa waawi gollondirde yimɓe woɗɗondirɓe ka woni, hara huunde nden no ɓannindiri on. Wa yashmulul ittisal, kitaba wa sima'a aswat. Ɗa waawi heɗaade hito neɗɗo e mum, hiɗa waawi winndande goɗɗo e mu'um, wa ru'ya sura thabita wa mutaharrika. Ɗa waawi yiide e mum mbaadi neɗɗo dilloowo ma tabituɗo. Kama yumkinuki, wano neworanay ma ibaraha. Sa rewi e internet, an tursili bil baridil elektroni. Ɗa waawi nelde ɗon lettre ko naɓaynoɗaa ka poste ɓaawo ɗo. Habbiteende hewtoyta, hara ko avion naɓata. Jooni, ɗum fof, tappay ɗo tun yaha hewtoya. Ko nafooreeji ɗin ɓe faalama addande. Woli ayi shakhsin aw makanin fil alam. Aduna on ka woni wo. Wa tasilu ar-risala fi thawanin ma'duda. Lettre on hewte e nder seconde ji hara wonata minute. Ko moƴƴere ni kana moƴƴere? Ko moƴƴere. Ɗum kadi wona hara ko bi takallufa kadi rahisa jiddan. Hara coggu ko naɓirte kon no fanɗi ha. Tughnika anil baridil aadi. Ɗum yaltinte e naɓugol posta lettre ji no wowano postireede fowtoɗa ara dirata kama a jotto ka suudu golla. Wa yumkinu ne wo kadi kadhalika ma huwa hasilul an. Ino newo kadi ka laawol internet o wano fewndori rentuɗen. Ad-da'watu ila Allahi abra hadhihi shabaka. Ɗen waawi kadi ɓaarorde e oɗo internet, noddanen joomi meɗen, saaken diina makko kan, wa nashril aqida as-sahiha, saaken finde sellunde nden, ala daw'il kitabi was sunna, wa manhaji salafi salih. Hara ko ɗon reweten. Ɗum ɗo ko ijabiyatuji ɗin ni. Wa tablighuha ila amakin yas'ubu al-wusulu ilayha. Saaken da'wa on, o yottoyo ka tawata, si ko enen tigiri ka en wawatano hewtude. Ko moƴƴere. Wa munaqashatul kuffar. No wawa rewede mum poɗondire e heferaɓe. Minan nasara wa ghayrihim, wa dahda shubuhatihim, e jaasingol shubuhaji maɓɓe, wa ghayru dhalika mimma huwa mufidun fi da'wa. Ɗum ɗo fof ko nafay ɗum ka diina. Ko ngande wiyata moƴƴere alaa to, nafoore alaa to, goɗɗo suusta wolde ɗum. Ɗum ɗo fof heɓoto ka noddangol joomi men. Wa qad waradat sa'at. Wattooɓe hakkille internet on tippini neeɓaali ɗo kontoore ko ɓe heɓi an ba'd al marakiz al islamiyya tubayyinu anna majmu'a kabira min an-nasi aslamu min tariqi shabaka. Dongal e heeferaaɓe naati e on internet ɗo ɗaɓɓita piiji haa fotti ton e diina woni sabu ɓe jebbilike hara gooto wowlanaaɓe. Ɗum ko nafoore molanaade. Wa hunaka fawaidun ukhra. Ɗeeji no ɓeydi ton. Kal buhuth al ilmiya at tatbiqiyya. Wano gande ko waɗa nder ton, ko tawata naatay tun hendoɗa. Hara yangi ala e mum hay seeɗa. Wan nadariya e ko jangete. Yumkinu tawassulu laha duna hajatin lis safar. Hara wata, hara a wawi hendade ɗon, hara koko setantonoɗa dumunde woɗɗunde, wattira haal, wa kadhalika mawaqi'ul akhbar. Ɗa waawi kadi humpitoraade ka internet, piiji wonɗi feƴƴude, wa soppi e journal ji, wa tijara, ɗa waawi kadi soodirde yeeya, al électroniya, hara ka internet rewɗa, sooduɗa, yeeyuɗa, jonnirɗa, tirɗa mbuuɗi ɗin, ɗum ɗo fof ko nafoore fowtinde ka. Wa yumkinu kadhalika aqdul mu'amarat bi sawti wa sura. No waawi kadi ɗum ɗon wona sabu ko newnanta yimɓe ɓen, yimɓe jooɗoɗo waɗa mu'amarat, woni yimɓe jooɗo ka serti, ɓe wowla huunde wootere, wa si tawii hiɓe nokku ngootu. Internet on no jaɓa ɗum. Ɗum ko nafoore moolanaande ɗon. Ɗum kadi wona ma iddati ashkhasin fi mukhtalafi arja'il alam. Hara nokkeeli maɓɓe ɗin no serti, no woɗɗondiri moƴƴa, kono yewtereeji maɓɓe ɗin wa si tawi haray hiɓe taabal gootal. Yatabadaluna al ara. Ɗum ko nafoore non. Ko nafoore. Fil waqti nafsihi wa ghayriha min al fawaidil ukhra. Wo ɗum ɗo, banndiraawo siɗɗo julɗo, ɗum ɗo no jeyaa e nafooreeji janngitaaɗi, yiitaaɗin ka nder internet. Sa lanndike ɗo goɗɗo ko woni musakkaf, wo ko janngi wo, o yaltinantaama ka internet nafoore yaltunde e nder ɗiɗo. So faalaa yo yahu o ɗaɓɓita. O addataa ko yalti e nder ɗiɗi ɓe janti. Ko ɗiɗo wona nafitoreede. Jooni noon, wa hunaka ya'ti su'alun akhar yatrahu nafsahu. Lanndal bugoto hoore mum jooni, fi ghayatil ahammiya, hara ngal habbataake lanndeede, ngal bugoto hoore maggal. Honɗum woni ɗum? Ma huwa al janibu salbi jooni li tilka shabaka al alamiya? Jooni men faami nafoore nden, ɗum ɗo no seeda, yeddataa ɗum illa mutakabir. Sina mawnintiniiɗo wiyata, "Ey, ɗi na goonga, internet alaa nafoore, ey." Ko mawnintiniiɗo wolta. Tere rentaani. Na? La yunkiru haada. Ɓe wi'i, "La yunkiru al-waqi'a illa mutakabir." Ɗum ko qaida. Yeddataa ko waali si wonaa mawnintiniiɗo. Si min ni on jooni courant on, lampe on no jalbi, a wi'a, "A o jalba, fof fottay ɗo ka mawnintiniiɗo." Hay si ɓe wowlaani. Man ankara al-waqi'a fa huwa mutakabbir. En yeddaa ɗum. Honto lorra won ko gaa kan, sino ɗon lanndal ɗimmal ngal? Ɓe maaki an oɗo sonnaajo julɗo tedduɗo faamu kadi. Wo innal janibal mudlim. Baŋŋe niɓɓituɗo on, as-sufli, kippitiiɗo, jaasuɗo on, li hadhihi shabaka al mutaramiya. Oɗo, nduɗo pilicuru wonaa ndu doganeede. On yi'i al mutaramiya. Fewndo fof hino iwtiri ɓaawo o internet, wasi balon, tappooɓe balon ɓen, si bugike nde, fof oori ɓokkitii jokkiinde. Ɗon anndi ka, fof no iwtiri ɓaawo. Anndi si tappooɓe balon ɓen ka nder terrain, ɓe tappiraama ga, goɗɗo hucciinde dogiri nokku goo, ɓe yaltinay mo e nder golle ɗe. Ka, ko on to yarata, ka nde fokkitiri wo, ko nden wonaa doganeede. Wo fewndo ɗo shabaka o, ino wa'ani yimɓe ɓen, wa kura fil maydan. Nde tappa, fof no iwtiri ɓaawo no dogude. Worɓe no dogude, rewɓe no dogude, mawɓe no dogude, ɓe ba'e no dogude, buumiiɓe no dogude, tiggiiɓe no dogude, ɓe rasta no dogude. Foppu no dogude, alaa wonɗo dartaade, foppu no wiide nanngen nde. Jooni ɗo, ɗo hulɓinoto koy. Ko ɗum woni almutaramiya no al atraf. Wo yatamassalu no maandino fi kathirin min al masawi. Boneeji arayɗi ɗo ɗin wal adrar hiɗi arde. Fa ala hadhihi shabaka tadharu al mawaqi'a. Ino jeyaa e lorra ko woni feeñude o internet. Ino feeñude ton al mawaqi allati tunshar aw tanshuru radila wa tahdimu al fadila. Ino jeyaa ko woni feeñude ka internet, cuuroy koy tawata. Si neɗɗo naatii tun e makkoy, si ko o julɗo, ko koy attotoo mo muncande ko teddungal makko ngal o wondunoo ngal e hersa ka o wondunoo ka, o waynondirta. Watta mo jaasuɗo ɓaawo nde o wonnoo tedduɗo. Koy cuuroyno ka internet. Wowluɓe ɓen ko annduɓe, enen en firay woni. En faamude? Bonnay, bi maanaa saakay jaasere, muncay teddungal julɗo. Ɗum no nder. Kal mawaqi'il jinsiyya al ibahiyya. Ɓe nganndi ɗum. Ko wiyetee mawaqi'il jinsiyya, ko nokkeeli ka zina e boneeji ɗi tawata ka wonki ka bonetee tun, hiɓe mari ko cuuroy e nder muuɗum. Faalaaɗo ɗum ɗon no mari caabiwal e laawol mum, majjataa laawol ngol. Ka ino ton. Jooni noon ɗin ɗon piiji wallati tuqaddar bi million mawqi. Fayda ɗin cuuɗi ka naatetee ton fii yo bone yi'e, yo bone heɗite, fayda ɗum fewndoni e nder cuuɗi ɗi. Si waɗaama ihsa'iya, ino ɓuri miliyonji 2 cuuroy. Hara kun naatuɗaa o, so a yaltii ton, naa diina ɗettataa ton, wonaa moƴƴere, ko jaasere e banndiyaagal. Julɓe ɓen no jonnaa carriije ɗe. Rewɓe e worɓe, fayɓe e mawɓe. Si gondinal alaa ɗo, Ceerno, honno ronkataa naatirde? So a naati, honno yaltidata? Ɗum hino ton. Watten ɗon kadi idafatan ila mawaqi'il mukhaddirat. Hino ton kadi ka bonnugol hakkil, janngetee, ka yi'etee, ka heɓotoo. Wal qimar, ka karte tappetee, wa sariqa, ka janngetee. Kono ɗe renti jooni yimɓe ɓen no rewde e ɗi internet ji, jatta yimɓe jawle, wujja yimɓe jawle, hara ko numéroji tun ɓe tappata haa ɓe ɓeeɓina ko marɗaa ka compte maa kon. Ka. Na? Ehe. Hara ɗa jogii mbuuɗi donngal ka compte maa, ka cuurunku marɗaa ɗon mbuuɗi, ɓay jooni mbuuɗi ko hendu. No woodi ñoƴƴooɓe fitta ɗum haa laaɓa. No woodi kadi ka ɗum janngetee. Fewndo ɗo ɓen no sonji aduna on, ko joom men tun anndi haa ka ɓe sonji, kala marɗo mbuuɗi seeɗa reedu mum no taƴi e maɓɓe. Ka. A fina e bimbi gooto, taa ɓe naadiima e cuurum baasal. Hara anndaa duuɓi jeluɗa ɗaɓɓude fii yaa hewtu ka ɓe ittu maa ɗo. No woodi ka alaa? No woodi, hey, wowluɓe ɗum ɗo ɓen ko annduɓe, koko woodaa kadi nii. La yunkiru haada kadi illa mutakabbir. Ko wano non ɗum weli wal kadib. Ka wi'etee fenaande no ton. Ka fenaande janngetee, wal murasalatil muharrama. Wano kadi ka leetriji winndetee harmuɗi bayna shababi wal futiyan. Hakkunde sukaaɓe worɓe e fayɓe jiwɓe, ka jonnindiranta leeterji, humpondira e laawi, haa boneeji maɓɓe yottoo, hara tidataano haa ɓe maaya. No nder ton. Jooni non ɗo, ko en peesindiray woni moƴƴereeji ɗin en yi'ii ɗi ɗaa. Ɓay a wowlay tun ɓe na moƴƴere no ton, bone no ton. An ko honto wonuɗaa nder ton? Ko maa wowlaa ɗum. Ɓay a yii ko chambre-ji, chambre-ji won ɗon. An ko honto loosuɗaa ton? No haani anndude. Wa mawaqi'ul unfi wal unsuriya, e nokkeeli ka janngetee banndiyaagal e bonnugol. Ɗum hino nder ton. Wonɓe arde hannde sakkoo yimɓe, ataaka cuuɗi, bonna leyɗeele ɗuuɗuɗe, ko ton ɓe woni janngude. Ƴetta no waɗirtee. Wa gayriha, e ko wanaa ɗum, minal masaawi, e ko wanaa ɗiɗo e morde boneeji, wal mafasid, e lorraaji alkasiira ɗuuɗuɗi. Wa hiya, ndaaro non jooni, internet o, ñannde wo ñannde, tatatawwar wa tasdaad. Ñannde wo ñannde, hino ɓeydaade, no yaarude yeeso. Mustamir, no duumii kadi, fi kulli yawmin, ñannde wo ñannde. Fii mun no ɓeydaade tun, no yaarude yeeso. Jooni non, lanndal ngal an oo ɗoo sonnaajo julɗo tedduɗo. Ɓayri shakwa on ɗuuɗi. Sonnaaɓe julɓe ɓen no ka Facebook, hiɓe ka internet, hiɓe buga ton, hiɓe wirtaade ton, hiɓe ittude hijaabuuji ɗin ton, ɓe feññinde cuɗaari maɓɓe, ɓe ittay gam, ɓe ittay soketi, ɓe waɗay hijaabu jolɗe, e ko nanndi e mum. A anndi taw, ɗii ɗoo fof ko samakalaaji, ko ɗum naadi mo ton. Ko ɗum woni haala kan taw. Ene, si neɗɗo naatii ka bonetee, wi'aama wata o bonu, haray no waɗa so o haɓɓaama, o bugaama e ndiyan, innaama taw ɓuuɓu. Ko taw naatu ton ɓuri. So o naatii ton, ko honɗum waawɗaa? Si gondinal makko ɗo waali mo, honɗum o wonata? Bonɗo. Si neeniraaɓe ɓen bonii, haray honto ɓiɓɓe ɓen fof? Ndi portoɓe ɓen ɓe aynitii julɓe ɓen e ngol laawol internet e télévision. Ndaaree moƴƴa. Ɓe aynitii haa ɓe waɗanii julɓe ɓen kala puyndan ɗan ɓe anndi julɓe ɓen no hittini fii muuɗum, hiɓe fawi ɗum e dow ko ɓuri hittude kon ka julɓe ɓen fewndo julde. Ndaaree ballon. Match ɓurɗo hittude wo, ko waktu ɓurɗo hittude wo ɓe watta fewndo. Futuro, geeƴe. Ka tawata ɗon, si na gondinɗo juuloyta, naafiki on fof ko ɗon heddoto. Habbo ɗon. May juuloy. Mi ara mi taa feƴƴi, mi juuloya e on. Anndi ɗo balon ngon itti e ma ɓuri julde. Ɓe ɗettana rewɓe ɓen julɓe ɓe, neeniraaɓe jebinooɓe ne'ooɓe ɓe. Ɓe waɗana ɓe pete fewndo diina maɓɓe ka. Ɓe waɗana ɓe seri fewndo ni, mana diina maɓɓe ka. Jooni no woodi e maɓɓe ɓe tawta hino yiɗi ɗin piiji ɓuri diina kan tigi. Hara ɗum no hewtani ɓe ka diina kan hewtanaaɓe. Hara moodi maɓɓe si wi'i, si a accaali ɗum en sertay, o wi'ay miɗo wakkili. O nganndi rewɓe ɓen hewti o problème internet. Ɗum no hewtani ɓe fayda ka ñiiri e maafe hewtanta weelaaɗo. Jooni ndaare, ko ko ɓe addata ɓe janna. Ene ko honde debbo julɗo ɗaɓɓata no wuurira e dewgal e juuɗe keefeero? O inna, ɓe hollay ton no civilisation no wondirta e moodi ma, ɓe hollay on tii no wuurira ka suudu makko, e tigiri porto ɓen, e an, subhanallah, an ko anti mutakhallif, an ko a won, ay, ko a ari, ko arrière wonɗa yaaru. Ko julɗo on hollata keefeero on no wuurirte. Kaa ko keefeero on hollata julɗo on no wuurirte. Al amru alal aks. Si tawii debbo julɗo on ko seri on ndaarata heɓa no wuurira ka dewgal mum, haray honto Qur'aana e Sunna on? Joomi men o wi, "Qul innal huda hudallah. Qul inna hudallahi huwal huda." Peewal e pinal ngal ko ko Joomi men e Nelaaɗo addi ko. Keeferaaɓe ɓe alaa pinal, ɓe alaa faamu. Si neɗɗo finii haa naatii jahannama, yaa akhi, ay o fina. Jooni non o yii ɗum ɗo lorri rewɓe ɓen. So a yii rewɓe sonnaaɓe, janngooɓe, julɓe, ndaarooɓe pese, ndaarooɓe ballon, ndaarooɓe série, ndaarooɓe filme hindou, ndaarooɓe filmuji porto, ndaarooɓe filmuji bonɗi. So a lanndike ɓe, ɓe inna ko pinal mi ɗaɓɓata ton. Honto pinal ngal Joomi men addi ngal? Ngal Nelaaɗo yottini ngal. An ko honɗum woni darande ma e ngal ɗo? Aa, ngal yonaa. Eyi, so a wowlaali ɗum, ko ɗum holluɗaa. Ka, si moodi ma jonni ma dépense, a doomoyi ka kawtal ma, dépense on yonaa ma, a alaa e haaju. Alaa haaju e mum ka. Enen no gorko no jaɓa ɗum. Jooni men si jonni ma pinal, a wi'i naa ngal ɗon ko portoojo on hollay ma pinal. Haray a tatti. Qur'aana e Sunna fiihi kullu ma yahtaju ilayhi al-muslimu wal muslim. En ɗaɓɓi pinal e juuɗe keefeero, haray en ombii gite ɗen, en jonni ɓe tuggordu yo ɓe ɗow en. Haray en jofi ɗi, yo sonnaaɓe julɓe ɓen sortoy ɗin piiji. Filmu e pese e série, naa programme julɗo non. Ko programme majjinirɗum julɗo, kono ko heeferaaɓe ɓen jeyi ɗum. Ɗum ɗon julɓe ɓen ko ɓe mari majjir. Wanaa ɓe nafitor dey. En faami? Ko wano non ɓe inni, "Wal aana ukhtil muslima." Ɓayo oɗo banndiraawo siɗɗo julɗo. Wo jooni, Cheikh Sayyid Ahmadu Jum'a. Ɓe maaki an sonnaajo julɗo on, "La'allaki akhadti nubzatan yasiratan amma yu'radu fi hadhihi shabaka, wa arafti shay'an an manafi'iha wa madarriha." Ka jooni ɗo, ɓe weeɓitanii en seeɗa lorraaji ko woni kon e shabaka internet. Ɓe weeɓitanii en lorraaji wonɗi ɗin e shabaka internet on. En yi'ii fanii en, wo jooni ko heddii. Ko honɗum woni darande maaɗa nden e jaabayee maaɗa on e ɗum ɗon? Ɓe watti ɗon, ɓe wi'i wata yeggitu kadi. Julɓe karamokooɓe, julɓe aarabuuɓe ɓen, ɓe jokkitii internet on. Ɓay laayi mun no woodi. Haa ɓe ndaarii, ɓe tawi leyɗeele julɓe ɓen, ko wiyetee ton ko baladu islaami. Ɓe ndaarii, ɓe tawi leyɗeele julɓe ɓen fow bi sifa aamma fewndo ɗo. Wo leydi fow leydi 90, khamsa bis, on khamsa. Ko lorra ɓe woni heɓude ka internet. Ɓuri ɗuuɗude ko ɓe heɓata kon ton e diima nafoore ko ɓe haani nafitorde ka diina kon. Ko njowo ɓen woni naatude ton e nder 100 fow, haaɗa e diina, yaltida e diina. Hara yeƴƴitaaki ɗum ɗa, naatoyaali e ɗum ɗon. 100 fow ko njowo woni heɓude ka ɓiɓɓe julɓe, sukaaɓe e rewɓe. Mi anndaa si tawi ɗen faamude goy. Huunde nden no njanɗini. Al amru khatirun jiddu khatir. No hulɓini, heeferaaɓe ɓen ɗayni en. Ɓe wii si tawii en dartii kadi, hino jeyaa e ko ɓe weeɓiti ka nder internet, ko wi'etee almaqaahi. No ka nder internet ton cuurum wi'etee kum maqaahi, bi maanaa ka tan bonnetee, ka wulaa ittetee, ka jooɗotoɗaa tun ɓay alaa ka waɗaa, heɓaa ko waɗaa. Wi'etee shabakatul maqaahi. Hiɓe mari ɗum ton. E nder on ɗon naatooɓe nder ɗoo ɓen e julɓe ɓen hino ɗuuɗi moƴƴa. Goɗɗo kadi naatirtaa nder ɗon tawa ko moƴƴere o ɗaɓɓata. Wallahul musta'an. Heeferaaɓe ɓen ɗaynii en. Bi maanaa ɓe junjii en rondike. En anndaa ko rondiɗen. Ɗen naɓude ka Joomi men. Feewi. Feewaali. Toɓɓere nayaɓiire nden, e ko ɓuri hulɓinaade kon maa jowaɓiire nden, Cheikh Sayyid Ahmadu Jum'a ɓe maaki, ukhtil muslima, hadru kullul hadr. Wo mi torike ma yo a rento kala rentaare min hadihil maqaahi al aa'iliya. Ɗii ɗoo piiji wonaaɗi addeede naadee e ɓeynguureeji, hino tuusee julɓe, kono ko wiyetee koye serihoy, maa ɗii théâtreji, maa ɗii filmuji endu, maa ko nanndi e mu'um, wo rento, rento, rento ɗin piiji. Ko waɗi, sa naatii e mun tun, ko sakkitoroyta ko wonugol taksiwal moƴƴal marngal carburant. Ko ɗum woni golle makko. Sonnaajo non, si tawii woni golle makko ɗe, jinda yaasi, o wa'i wa taksi moƴƴal. Haray moƴƴirii mo? Haray moƴƴaali. Ɓe wi'i si en ndartii, kamɓe Cheikh Sayyid Ahmad Jum'a, ɓe maaki yo sonnaajo julɗo fow ndartu. Joomi men fewtinii konngol neene gomɗinɓe ɓe, ummahatul mu'minina wal mu'minat. Joomi men wi'ii ɓe ko kamɓe woni al afifat al athar, ko ɓuri laaɓude e sonnaaɓe ɓe. Ɓe Joomi men fewti wi'i, "Lastunna ka ahadin minan nisa." Gooto wa'aa wa mon e rewɓe ɓen, rewɓe on wa'aa kadi wa gooto. Men wi'i ɓee ɗoo, "Wa qarna fi buyutikunna." Deeƴee wonon ka nder cuuɗi mooɗon, ko laaɓuɗon, moƴƴuɗon ko fof. "Wala tabarrajna", wata on yaltu feññinon cuɗaari mo'on, "tabarrujal jahiliyatil ula", wano majjuɓe attiiɓe Islaamu waɗirayno. Ko ɗum si Cheikh Sayyid Ahmad Jum'a ɓe maaki deftere nden, "Al mar'atu fi izzil islami wa dullil jahiliyatil mu'asira." Majjere wonnoonde nden atto Nelaaɗo on neleede, rewɓe ɓen hersa e teddungal e reenaare e ko ɓe marnoo kon, ruuɗuɓe hannde e dambiiɓe e Islaam alaa sappaɓal mum. Jooni non hiɓe rentinaa wa'ugol wa ɓee to ɓe feƴƴiriino ɓe 90% fof. Anndaa si ɗen faamude. Ndaaree dey, Joomi men wi'i, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Karamokooɓe tafsir ɓe wi'i, rewɓe ɓen atto Islaam, hari ko ɓe feññinta ko noppi ɗi, e hoore nden, e yeeso ngon, e newe ɗen, e teppe ɗen. Joomi men wi'i julɓe ɓen ta feññin ɗum haa waawa ɓen majjuɓe. Jooni, ko feññinaa kon wowlataa. Ko goɗɗo waawataa limude ɗum, sinaa o wona e feetuɗo. Ka. Jooni non hiɓe wi'anoo kamɓe sonnaaɓe julɓe ɓe, wata on wa'u dey wano jaahiliyatil uulaa. Ɓen hari ɓe jaɓataa buumude ko'e maɓɓe ɗen. Hari ɓe feññinay kootani maɓɓe ɗi, ɓe feññinay koɗi ɗi, ɓe feññinay newe ɗen, ɓe feññinay teppe ɗen. Kono alaa e ɓanndu maɓɓe ndun ko ɓe suusaynoo feññinde, haray no hersinanii ɓe. Ta on wa'u wa ɓen dey onon julɓe ɓen. Jooni ko ɓen julɓe wa'i honno? Yo ɓe janngito ɗum dey. Ɓen hari ko heeferaaɓe. Si julɓe ɓen ɓurtike ɓe haray yurmi. Ka. Wo Joomi men wi'i, "Wa aqimna salata", ñinnee julde nden. Ɗii seriiji telefonji, série, ɗii filmji ɗi ɗon doginde ɗo, ɓe waɗa ɗi silsilaaji dogayɗi eerji anndaaɗi. Ɗin no ɓurani sonnaaɓe julɓe hannde donngal juulugol fewndo waktu. Si ɗum hewti, no waawi ɓe haɗude salligagol juula fewndo mu'um. Nelaaɗo on si yehiino jihaadi ɓantugol fii sabilillah, ndiri e heeferaaɓe ɓen, no maayeede fii yo Islaamu ɓanto. Si waktu on yoniino, Joomi men wi'ay ɗo, "Wa idha kunta fihim Fa aqamta lahumu sala, ka jihaadi, faltaqum minhum ta'ifatun minhum ma'aka. Darnu julde nden fii ka jihaadi wonɗa, pecca julɓe ɓen, woɓɓe piiri ɗe haa woɓɓe juula. Juuluɓe ɓen salmina yaha piiri ɗe, fii ka jihaadi mi okkata waktu on feƴƴa. Sonnaajo on wi'a, chéri on no fijude, haa o gayna si mi juula. Film on no fijude. Haa mi gayna chéri on, maa haa mi gayna on. Si ko julɗo gorko on wi'a haa match on gasa, haa ballon on gasa. Ka Nelaaɗo newnanaaka kamɓe e sahaaba ɓen jihaadi ndin ka woni ɗon. Yo ɓe juulu kisa. An ballon on no newnande ma ɗum, série on no newnande ma ɗum, film on, pese on no newnande ma ɗum. Si soobee on newnaali, meere on newni, haray honto ɓoggituɗen? Watten hakkil, en laawike, maa en yoolike, yo Allah on ƴawnu en. Joomi men wi, "Wa atina zakata," jonniree zakka, "wa ati'na Allaha wa rasulahu," ɗoftee Allahu on e Nelaaɗo on. Si ɓe yamirii on, ɗoftee. "Innama yuridu Allahu," ko Joomi men ɗo faala, "li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira." Jooni non ɓee ɗo, ɗum ɗo wiyetee at-tanbihu bil a'la alal adna. Joomi men wi sonnaaɓe Nelaaɗo ɓe, "Lastunna ka ahadin minan nisa." Joomi men wi, "Wa azwajuhu ummahatuhum." Si ɓee ɗo tuggaama ngol ɗo konngol, ene ko artuɗo ɓaawo maɓɓe daɗata ɗum ɗo si waɗaali ɗum. Si joom men tuggii mawɓe ɓen dow, haray fayɓe ɓen ley yo wattu hakke. Fulɓe Fuuta wo si henndu wifii haa mawba wiiri, yo killi kokko. Anndaa honto haaɗoyte neña. Ɓay killi kokko hay si henndu wifaali, kañum yahay tun. Mawba non sili, mawba. Si henndu rondike mawba hakkunde leydi e kammu, tawi ko henndu ndun haɗi mba waaloo ka leydi. Killi kokko haanaa fokkitude tun ɗo. Unay njooɓa anndaa si artoyte ka. Jooni si joom men fewtii sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe tawta ko neene gomɗinɓe ɓen. No harmi ka goɗɗo jomba ɓe, ɓaawo nde Nelaaɗo jombi ɓe. Joomi men wi'i, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Ta on waɗu. Ɓen no haanaa wooleede fii mum. Haanaa. Joomi men wi'i sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen e haqqee sahaabaaɓe ɓen, "Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Dhalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna." Ko ɗum ɗon laɓɓinta ɓerɗe mon, laɓɓina ɓerɗe maɓɓe. Ene ɓee sonnaaɓe julɓe, tedduɓe, teddirɓe diina, Islam, iman, ihsan. Si ɓee ɗoo hiɓe anndi yaltugol sonnaajo rewa yeeso worɓe jananɓe ɓen, fii yo ɓe yi'u mo ɓe dakminnitoroo, on jonnii mo daraja waɗɗo zina. Hara ko gooto o waɗani ɗum maa mooɓiiɓe. Ko honɗum faamuɗen so o weeɓitii hoore makko ka aduna on fow jikkiti ɗe? Nelaaɗo on ɓe maaki e hadis selluɗo, "Ayyuma imra'atin ista'tarat fa marrat ala rijalin liyajidu rihaha fa hiya zaniya." Jooni, si tawi ko seeɗaaɓe o rewi fii yo ɓe heɓu mbelenduru makko, o yeƴƴintinna gite maɓɓe, ɓe ndaara mo, ɓe dakminnitoroo mo, himo mari bakkaatu yeeyuɗo hoore mum waɗi zina. Honɗum faamuɗen so hoore makko haa ka cuɗaari makko timmi, o bugike ka aduna fow yi'ata julɓe e heeferaaɓe? Tawata kadi, subhanallah, ɓe wi'i ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko on mo tawata idha mata, mata ma'ahu sayyi'atuhu. Ko ɓuri bonde ko Joomi men tagi kon, ko man mata baqiya sayyi'atuhu. Ko mo tawata si maayii, naɓoray kala bone mo wonnoo. Accataa bone heddotooɗo ɓaawo ɗoo ko o annditiree. On ɓuri moƴƴude. Kala maayoowo acca ɗoo bone, ko yi'ee, ndartee, o annditiree, on haray o naɓorii bone moolanaaɗo, o accii bone moolanaaɗo. Jooni non, si a bugike hoore maaɗa e oo Facebook, ɗa waawi hettude ɗum. Si a maayii na a accii ɗum, a saakaali bone. Joomi men o wi'i, "Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum," kamba moolanaaɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓin en, laɓɓina ɓe sonnaaɓe julɓe e ndu suudu. Ko waɗi hiɓe ton hakkunde fototooɓe jonnira, No ton hakkunde wowlooɓe, sarfaraat, ɗuuɗuɓe haala. Ɓe haala mum lannataa. Mo Joomi men, "Fala tahda'na bil qawl." Ta on welnu haala mooɗon kan wonande jananɓe ɓen. Si on ɗon tumboyke tooɗi mo faalaa naneede hito makko ngo, ko honno waɗata? Al Akhdari wi'i, "Wala yajuzu taladdud bi kalamiha." Dagataa ko dak minnitorgol konngol debbo. Ko wonata sabu lorra konngol debbo, ko si o welnii ngol tawi ɓernde nden no nawni. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Almuhim, Cheikh Sayyid Ahmad Jum'a, ɓe weeɓitanii en, ɓe maaki boneeji wonɗi ɗin e internet. Weeɓitanii en moƴƴereeji wonɗi ɗin e internet. Ɓe yeetike en ko woni ton kon fewndo ɗoo. Worɓe ɓen no waawa yondinoreede gollande Islaamu fewndo ɗoo ɓay ɓe lannaani. Ko honɗun naadi ɓee sonnaaɓe e ɗin piiji? E o Facebook, honɗun naadi ɓe ton? Kamɓe nii fewndo ɗoo ko ɓe mari haqqee tigiri, ko si tawii no janneede, no waajeede, hiɓe humpaa ɗun, ɓe heɓa ko ɓe pooɗira, ɓe heɗoo, ɓe ɓeydoo. Kono ɓe alaa konngol ko ɓe waɗay ɗun. Kono ɗon anndi ko honɗun ɓuri bonnude, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Enen haanuɓe haɗude ɓen woni waɗude. Ko ko wi'ata no janngude, hiɓe mari geɓal e ɗun. Ko ko wi'iti ko neɗɗo, yimɓe sunna, no mari geɓal e ɗun. Wi'ɗen si fow dogii jokkii balorre nden, alaa yeƴƴitotooɗo, alaa wi'oowo daro, ɗon nde no daroyee haray bonii. Ko waɗi si a yi'ii neɗɗo sunna, neɗɗo sunna, tawi no wela mo fotagol, no darori non haa o gayna, o bugoo, o inna ndaare, o alaa haaju si naa ɗun. O wi'i kadi albon no harmi. Wonaa njofoojo ni? Ko njofoyaagal. Kana ɗa, ko ɗayre ni. Jooni non enen wonɗo waɗde ɗun ɗon, no mari haqqe e ɓeyngu mun, accu. Ko ɗun si tawi wi'ɗen fewndo ɗoo hey, ko ndiyan ɗan liƴƴirɗen. En yarii haa en liƴƴi. Jooni, jooni, honto lekki kin? Eey, mo liƴƴi ko honɗun faaborte? Eey, si ko ndiyan ɗan non o liƴƴiri. Jooni hannde si iwrii ka worɓe ɓe, naatugol e ɗii Facebook ji, worɓe janngooɓe sunna yewtiday e rewɓe jananɓe, rewɓe buumiiɓe, rewɓe tiggiiɓe. Ndiree ɗun hino ƴamindiree. Risaalaaji no waɗee, telefonji no wowlee hakkunde wi'aaɓe ɓen, haɗee ɓe. Wi'ee yo ɓe accu, ko ɓen woni waɗde. Ine jooni ɗun ko honde accata? On nanta buy no ina ka Facebook men yiidi men jombindiri. Atton jombindirde ko mbo anndi ko feƴƴi hakkunde mon. Ka Facebook jombindirɗon. Ko honɗun feƴƴi hakkunde mon ɗon? Karamokooɓe men mawɓe ɓen, ɓe wonɗen heɗitanaade ɓen, ɓay yimɓe fow no mari ɓen. Alaa e maɓɓe jaɓuɗo yewtudugol e debbo mo ƴamata humeede, tentinii e telefon, si wanaa hara ko ko yowitii e dewgal ngal. Kono an ko yo on yiidu mo a waare, e kanko mo tiggaare buumiiɗo. Jokkondiron ka profilji mon ɗon haa taakondiron, haa wowlon, haa woowondiron, haa watton ittondirde wulaa ka konnguɗi mooɗon, haa watton winndirirande risaalaaji e ɗun, haa watton waɗde rendez-vous-ji e ɗun, haa watton imminde mawɓe ƴamoyooɓe e ɗun, on yiidaali taw dewgal humee non yiidon. Onon ɗon feewi. Ko peewal honno nii ngaal? Honto ittuɗon ngaal? On yi'aali ɗun no wonde sabu yimɓe ɓen jarriboree e ɗun. Yeggitude piiji ɗiɗi, kala tuurnirɗo ɗi, fii yo laaɓu sattay. Mo tuunirii jawdi goɗɗo, maa o tuunirii debbo goɗɗo, haray o tuuni. Haray o tuuni. Yo Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓin en. O danda en ukkagol e ko bonnanta en. Almuhimmu, khulaasa on e hino, sonnaaɓe julɓe ɓen, yo ɓe wallin kolli on ɓen darsu on. Yo ɓe walli kolli ɓe konta. Ko Cheikh Sayyid Ahmadu Jum'a wallini ɗoo, ko sonnaajo on haani yaadude e mum, waaloo kañum tun e ngawlu muuɗum ngu, miijitoo, kalkila. Gila ɗoo annda si immike janngo ko irta kadi. Fulɓe Fuuta ɓen non wi'i, wo accu ko lekki, kono satta noppi ñawndortaa. Ɗon nana ngal pulal? Accu na lekki. Ko hombo ñawndorto? Nanoowo. Ka, ɓe wi, "Accu mi accata. Waɗu mi waɗata." A yiira yiitere men. Ka, kasi. Ɓe watti ɗon ɓe maake zikra akhira. Wo ko ɗum ɗon ɗen gaynirde banndiraawo sonnaajo julɗo. Wo faamu an oɗo sonnaajo julɗo tazakkuri. Dawman ya ukhta. Wo ñande, wo ñande, fanni maaɗa wuuri, annditu ko wonaɗaa wowlaneede ɗo ko. Wondema internet o, ko woni nder ton ko. Al adraru fi istikhdami al internet akbaru min al manafi. Lorraaji ɗi e boneeji ɗi, ko woni kon ka gollitirgol ma internet on, hino mawni ɓuri nafooreeji ɗi tankiniɗaa ton. Wallin kolli. Taniya. Ɓe wii dirhamu wiqaya khayrun min qintari ilaji. Wo mbuuɗu wootu cellal. Mbuuɗu wootu reenaare hara nawnaare nden yottataa koye maaɗa. Ino moƴƴi ɓuri a jonneede melkelde kaŋŋe ko ñawndora. Wassalamatu la ta'diluha shay. Dirhamu wiqaya. Ɓe wi, "Wal wiqayatu khayrun min al ilaj." Daɗugol ɓuri ñawndagol. Ka. Wo mbuuɗu reenaare ino mawni ɓuri melkelde kaŋŋe ñawndiigu. Rento wata nawnu. Mafhum? Tammun ɗum, wo saddu dhara'i muqaddamun ala jalbil masalih. Duñugol lorra kan ino ardine e dow pooɗugol nafoore nde. Ko ɗum si ɓenni wo, "Araftu sharra la li sharri, walakin li tawaqqihi. Wa man la ya'rifu sharra min al khayri yaqa fihi." Anndu bone fii, ya rento bone, na fii ya jokku bone. Mo annda bone waawata rentaade bone. Ɓe, "Aqilu alladhi ya'rifu sharra min al khayri, walakinna al aqila alladhi ya'rifu khayra khayrayni wa sharra sharrayni." Neɗɗo marɗo hakkil, na senndindirɗo boni moƴƴi, ko annduɗo boneeji ɗin ɗiɗi, ma ɗette honkun ɗettete. Moƴƴereeji ɗin ɗiɗi, ma gokkun ɗette honkun ɗettete. On woni marɗo hakkil. Ɓe maaki si ɗon feƴƴi, wo anna Allaha ta'ala yuraqibuna. Ayniten, annden joomi men no ayni. Wa yuhasibuna, o kontanoyay en ñande darngal, ala kulli saghiratin wa kabira. Ko ɗum si yimɓe yiite wi'ay, "Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan." Joomi wi, "Man amila salihan fali nafsihi, wa man asaa fa alayha." Idan joomi men kontanoyay en kala kun naɓorɗe. Ɓe maaki noon kamɓe Cheikh Sayyid Ahmad Juma, "Fa tuba liman khafa Allaha wa amila lil yawmil akhir." Wo moƴƴere woodani kala huluɗo joomi meɗen o golla. "Wa khusran liman atlaqa li nafsihi al anan." Wo perdi woodani kala fontanɗo o wonki muɗum kin ɓoggol o firtiki, o wi dogu yaha ka faalaɗa, waɗu ko faalaɗa, yaw ka faalaɗa, waɗu ko faalaɗa. Firtiranɗo ni wonki mum ɓoggol wo, o perdi, perdi huuɓi tuɗi. "Wa sara abdan lishaytan", hara yo faamu kadi jooni o bonti wonde abdan lillah, o wonti abdun lishaytan. "Wa as'alullaha al-azima", ka timmoode wo hiɓe toro Allahu mawɗo o, mawnuɗo o, "bi mannihi", ka yurmeende makko e ka deema makko, "wa karamihi", e ka teddungal makko, "wa ihsanihi", e ka makko, "an yahfazana min ash-shururi wal atham." Yo reenu en immorde e ɗiɗo boneeji e ɗiɗo bakkatuuji. "Wa an yujannibana al-fawahisha", e nde o pottinta en ɗi pankareeji, "wa ya'simana min al-fitani", o reena en boneeji ɗin, "ma zahara minha wa ma batan." "Wa an yasrifa anna kaydal internet." Nane non ɗo. Jaka kiidal muslimuna fil internet. Julɓe ɓen ɓe fewjanaama ka nder internet, feere nde ɓe faamaali. Bi maana ko khutta madrusa bil layli wa hum niyam. Ko huunde janngaande jemma tawi ɗen ɗaani. Woyo Allahu o reenu en pewjaaɗe ɗen e nduuɗo suudu internet wata lorru en. Wa makhatiraha e masiibooji muɗum yo joomin henju en e muɗum. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Ko kanko woni heftuɗo e ɗum, kanko woni waawuɗo ɗum. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ko ɗum ɗo Cheikh Sayyid Ahmad Jum'a eɓɓitani sonnaaɓe ɓen bi unwan waqfatun ma'al internet. Darande nde janngideten fii ndu ɗo suudu wiyeteendu shabakatul internet, ma ɗum shabakatu baytil ankabut. Si tawi faamike haa ɗo, ko ɗum ɗo faaldoɗen. Yennugol gooto, wonaa aybingol gooto, wonaa sabotugol gooto, kono ko ma waɗden ɗum ɗo mudakara wa mudarasa. Ko waɗi hulɓinike moƴƴa. No bonnande en, bonnanii en. Ɓiɓɓe ɓen yeebike, cuuɗi ɗin yeebike, sonnaaɓe ɓen yeebike, jon galleeji ɗin yeebike. Fii ndee ɗoo huunde wootere pen. Qalla man naja illa man rahimahullah. Daɗuɗo ɗuuɗaa sinaa mo Joomi men yurmini. Yo Allah on yurmin en, danda en. O arkisa en yaltugol e muuɗum, atto en borreede. O arkisa en ninsugol tuubaru, jokka ko nafata en kon, potto kala ko lorrata en. Annden ɗo ko ngurndan ɗan juuti woo ko mayde sakkitoto. Si neɗɗo kadi maayi e huunde, ko ɗum woni ko immintintee e mu'um. Hino hulɓinii non, si neɗɗo yaltii eɓɓaa maayude, mayde juhii mo. Haray piiji buy bonirii mo. Allah subhanahu wa taala moƴƴin battaneeji ɗin, o moƴƴina alhaaliiji ɗin, o moƴƴintinna fonndooji ɗin, o faamina en ko nafata en kon, o gollina en ɗum. O rentina en, o pottina en ko lorrata en kon, o wallitoo en e ɗum. Nas'aluhu jalla wa ala an yuhabbiba ilayna al-iman, wa an yuzayyinahu fi qulub, wa an yukarriha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan, wa an yaj'alana min ar-rashidin. Wal ula wal judu, wa ala nabiyyi, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.